Donc, amis chers téléspectateurs de Telembed, Ngarti Kadi, Wondude Hapsis la puissance, et Manakina. Donc, Hapsis la puissance, on a présenté des soirées de Jeeba. Donc, on a dit la soirée au Tchagal de Chalminta téléspectateurs. Assalamu alaikum, bandira fcla, misalmini modern, misalmi à Telembed, Hapsis top model mannequin, Mauritanie international. Mom so ko weltatan aussi que pour arde do ke tawtore des concert Jeeba, machallah ça a été bien passé, qu'il faut mingar parce que bit de lady addi donc non attend et aussi que jeunesse on jeyden il faut yimbe yimbe soutenir Boubs notre frère donc voilà en tout cas ça a été bien passé alhamdulillah. Donc concert jano da ha anila de tiagal anila de yimbe be noddita tan e heñaare holno jirda programme mo est ce que yari no foti yarude ni wala yarani. En tout cas, je décourage pas parce que les jeunes de jeunesse wadi. Donc, certes, hanki nak wodi na wana mais kono joni alhamdulillah yimbe fo ngari kadi machallah ngare pewal no team ne poti no trade hani wadani. Hapsis a jaram donc yetten goddo inchallah. Donc la famille ha joni en dartaki en jeewi goddo mo hande mo présentera e communauté pulago o walla mo présentaki e podium meden hande. Donc woni holon woni DJ Dou mon Titonde TV. DJ Dou, assalamu alaikum. Mon ami, mon frère, mon Telembed, mes salmini, mes jurmam, mes velteni mam, mes nyageni mam, gen mojer aussi. Mes salmini dendangal yabo be Telembed, oron bada ko yuppi, oron bada ko yumti, oron bada ko wadi fayda na andrinen aussi. En wonana mi fartange yido aussi nder men enen fulbe. Sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa hoorema taw ko dariɓe e pele ɓamtare yidde hollirde ha joni finantawa men yidde hollirde aussi holko pulago wuuri c'est quelque chose qui est très important vraiment oɗon mbaɗa ɗo hen hunde wonde fayde ne tawno minen to Sénégal onon Telembed onon ittimine yewede voilà. Duuɓi Dou ma Dou tawama hande soirée Jeeba est ce que ko soirée o tan déplacement pour uniquement arde concert o walla ko won hajuji goɗɗi tan après kawruɗani. Oui ko soirée o tagimi déplacade ne tawno yimɓe fof gandi hakkude me Jeeba woni Djibiba le chouchou de la musique sénégalaise ne kewmi wiide ni kadi aussi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema wonko wone makko ala e artiste ɓe hewɓe ne tawno hande heewiɗo neɗɗo nanti inde mum tan sikko wonde so tawi asamane no telo so dubi en feɗen ɗum koko ruttoto Jeeba noon kanko sehilaɓe makko gila hanki ko ɓeeno jaggi hande te aussi o ƴewani ɗaccude ɓenon sehilaɓe o ƴeewi ko ɓeyditorade sehilaɓe te kadi kala sehil makko sikkata wonde ko on o ɓuuri yidde kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema jogiiɗo hakkille neɗɗo bawɗo cehilagal kadi ko neɗɗo bawɗo jaggude animateur uji par ce que a ƴeewi hande e nder rendoji men animateur uji kewɗi hande nalankoɓe men hande wonɓe au sommet dokkani ɗumen fode dokkani ɗumen ha joni gueɗal ce qui est l' essentiel a yiɗat invide jomum ene holluma wonde wonko woni ewo so tawi ummima ɗo yeehi toon to Dakar jiya ɗum e téléji goɗɗi ɗi ganduɗa hoorema taw jomum sikka wonde ko ɗum woni opportunité mum tawa anda aussi e nder ɗiɗon téléji so tawi yeehino ɗon ɗo ganduɗama woni toon to Telembed to e nder oɗon tuma ma public pular o dañ fartange wawde yiɗum de telle sorte que so tawi yeehi e oɗon banggue ene gasa taw jomumen ganda ɗumen ni walla peut être jomumen nantani ko jomum haalata ɗum noon c'est très important aussi nalankoɓe ganda wonde animateur uji fulɓe ɓe ko kamɓe mbawi pusdeɓe kamɓe mbawi nawdeɓe kamɓe mbawi ɓamtudeɓe ne taw noon guila hay hunde wonani hay hunde nde aussi ko kamɓe mbennoɓe juuɗe haɓe mbawi joggodirde ne wayno taw jomum so ummima ɗo hen yeehi e téléji goɗɗi ɗi wonde hay ene manque hebde sens ni pour haalde ko yiɗi ko foof wawa haalde ko yiɗi ko ne tawno aussi so tawi aɗa haalda e rendoma ya haɗo rendoma haala mum haalate daña fartange wawde lottude yimɓe mbawa nande no handirta hen c'est très important kadi aussi mami haalane nalanke so tawi woodi ko dañi so tawi woodi ko woni yo andu wonde ko public o waɗi ɗum te public o so tawi hormakiɓe a ittananiɓe gueɗal ɓe ƴettirtuma ko casɓe joɗidirma ndeng Jeeba ko dañi ɗo henno ko wona sens ko mérite kadi aussi emin gandi Jeeba so tawi waɗi déplacement et dérangement ari ha ɗo hen emin gandi Jeeba fijat ne tawno Jeeba wona nalanke mawni d'accord mais Dou nde gummiɗa Sénégal garɗa ha jettiɗa pour concert o nde mbiyeɗa concert o haytinde hol réaction ma nde mbiyami concert o haytinde mboɗo jogui hen deux réaction woni holi on par ce que hande public Mauritanie ne wawi wonde mélomanuji ni dans ce cas yimɓe taƴoɓe ɓe sukaɓe taƴoɓe ɓe eɓe poti ɗaccude aussi public o heɓa hakke mumen no handirta ni haɗa ne tawno hande Mauritanie so wiyama wonde ko leydi ne Sénégal woniri leydi ni walla no Mali woniri leydi ni wiyama Mauritanie ko woni seul pays mo gandanɗa hoorema concert wawa adda gasa taw ɓe piyaka pakaji walla ɓeɗo mbaraka walla ɗum ɗon aussi c'est honteux
ne tawno aussi e yimɓe mbawa wiide wonde ɓaleɓe dokkaka gueɗal mumen ɓaloɓe no duttiri aussi so tawi hayso woni fijirde ene jagga ene jundira pakaji walla ne mbarodira quoi ɗum ɗon yoɗani c'est parce que hande yoɓe paam wonde leydi ndi ko leydi mabɓe yoɓe paam wonde ɓeɓe mbaɗata agressé ɓe ko bandiraɓe mabɓe rewɓe walla bandiraɓe mabɓe worɓe yoɓe paam wonde hajude ɓeɓe mbarata ɓe ko kamɓe ndendi ƴiƴam kamɓe ndendi leydi ko kamɓe ndendi foof ɗum noon yoɓe kollir bon exemple ce qui est l'essentiel dans ce cas ɓe ganda wonde doole liigu ko ndiyam te kadi aussi ko juɗɗi condirta e laaɓa ɗum tagui noon hande so tawi programme uji mbaɗani jomen jeewguji en yennoɓe nder programme uji en dañta fartange wawde dañi ko gurdiri ɓesguji men so tawi programme uji ha joni mbaɗani ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni wiyeteɓe wonko sécurité dañata yiide koyemen e nder oɗon tuma so tawi programme uji mbaɗani onon e hoore moon on mbawa dañde koɗon jaltina so tawi programme mbaɗani nalankoɓe mabɓe mbawa yiyede international pour ne mbawa yiyede toon ɗum noon so tawi wonde nalankoɓe woɗɓe gaari haɗo hen yooɓe jaññan ɗumen ɓe jonnano ɗumen no haadirne ba telle sorte que so tawi nalankoɓe mon jeehi to keɓa tigui rigui haqqe mo poti hebde o ne tawno eɗen gandi artiste ɓe Mauritanie surtout aussi wiyeteɓe wonde tigui rigui ko rapport aji ko yiɗaɓe toon no fewi te toujours wononɓe toon ene mbaɗa rêvé addude jomumen te aussi so gaddi jomumen communication foof ma jomumen mbaɗa hen programme waɗa ha hunde para taw hay goto waɗaka agressé walla hay goto waɗaka hen donc ko DJ Dou mais DJ Dou avant eɗen ɓenna ko question goto mo profitami par ce que occasion mawɗo pour yidirdemo mbawde yettindemo question e mboɗo yiiɗi namdadema Duuɓi Dou waɗi instant DJ Dou waɗi instant goto min nani on organisé Fulani Awards e finalement holno wayi voilà aɗa andi Fulani Awards ari waɗi coow ko meeɗa waɗede e nder fulɓe waɗama te aussi Fulani Awards hande ko min kaw mamma wondude parents e minen jooɗi bolli ɗum on sikkannoɓe wonde wonɓe caggal amen anani wiyama wonde min keeɓima on plus de 100 et quelques millions ce qui est l'essentiel parce que Fulani Awards ko budget o waɗano programme anda wonde ɗum ɗo ko temps naggam wawi wadde Fulani Awards ha wawa yettade ni yiɗi yettarani bon ce qui est l'essentiel affaire o en tout cas min batti yiide blazer uji ndiwde blazer uji komi ɓoyi ɗum wadde mon frère min toujours yimɓe gandi komi ñeño komi jontaɗo là il faut yimɓe paama ɗum ɗon quoi parce que déjà neɗɗo so tawi wonde aɗa wiya ka animateur toujours yimɓeɓe ne poti yiidema so jiima aussi mbawa hormadema mbawa ittandema gueɗal ɗum saabi noon bon wat sacrifié ni hay sino wonde ko joguinoɗa aɗa ñaama ko jaa cooda ɗum comci gara so tawi yimɓe jiiruma ne poti yirdema ni dokkuma gueɗal dokkuma hakke ɗum ko kala artiste mbiyami walla ko kala neɗɗo mo gandanma woni neɗɗo rendo ne tawno ɓuuri bonde foof neɗɗo ne nanma jamma e ñalawma yiima yawma ɗum noon neɗɗo ne wawi yiidema yawma taw koye konngol ma ne wawi wiidema yawma aussi taw koye comportement ma donc c'est très important ɗum noon Fulani Awards so tawi mi arti hen dans ce cas Fulani Awards ne ari nde waɗi coow no fewi waɗi bruit kono noon kadi hasidagal ne heewi e nder rendo men kadi ne mbirumami ni ene waɗe artiste ji ɗi gandanɗa hoore ma ɓe cikkata wonde so tawi asamano ne telo so dubbi en fiɗen mabɓe ko luttoro ene waɗa artiste ɓe gandanɗa hoore ma hande piɓani wonde e nder oɗon tuma kala dillowo e ɗemgal niniwal ngal ɓe mbawa yadude ɓe mbawa gollodade ɓe piɓi tan wonde ko tigui rigui ha joni woni wonɓe yimɓeɓe ko ɓen ɓe gandanɗa hoore ma peut être ko ɓen ɓe mbaɗi darogal walla mbaɗi idole ɗum saabi wonde bon rocci o on waɗa rocce ko on waɗa rocce ko mbaɗa influencé yimɓe ha telle sorte que Fulani Awards waɗa stand by kono Fulani Awards ko idée kadi ko projet o alano e nder renndo ngo moƴƴi ko wonde so tawi wonde projet addama an a alano ngoɗon miijo ngo yooɗi mbiya wonde gaare mbaɗen feere nde mbawɗen fewnirde kala ko fewano hen hunde nde wawa wadde kono noon so tawi wonde a jeyaka hen aɗa rutto aɗa herƴina walla ɓene kaala nder tiktok aji ɓene bonnita ɓene ƴetto ɗum jarani minen min mbaɗirno ɗum tan ko yidde wallude artiste ɓe te kadi awards aji mbaɗeteɗi ɗi sa ƴeewi ko 2 walla 3 personnes mbaɗata hen nominé à part ça muylon te mi haalani gueɗe gotel artiste men ɓe worɓe cikkoɗo ɓe jeehi hay nokku ɓe jahani taw hay nokku yoɓe ɓeydu golle wona min de non si ko kanko ko kalami ko ɓe jahani taw hay nokku yoɓe ɓeydu golle min ena hawmi to jiyami artiste men fiyete becce wi wonde e ko min ɓuuri andede ko min ɓuuri yiɗede ko min ɓuuri teskede par ce que ɓe jokku golle aɗa ko tagui wiide ɓe jokku golle artiste ɗon ɗan ɗo kedduɗa e nder nokkuma hakkude Sénégal tan e Mauritanie andu wonde a fuɗɗaki rawni artiste fof waɗi rêvé ko wonde artiste international ha mbawa hebde disque d'or uji mbawa hebde goɗɗum e goɗɗum kono noon sa ƴeewi a naati e nder YouTube aɗa andi artiste men ko ɗiɗo walla tato limeteɓe dañoɓe hen 1 million de vues 1 million d'abonnés ala e artiste men jogui ɗo déjà wona banggue Facebook wona banggue Instagram wona banggue Twitter wona to banggue tigui rigui YouTube an aɗa andi ɗum ene waɗi artiste ɓe ganduɗa hoorema ko animateur uji waɓene amen ni ɓuuriɓe tigui rigui ha joni wonde jogade influence ɗum eɗen gandi ɗum ɗon ɗum noon leñol ngol ene yatiri hen caggal e nder oɗon fannu ɗum noon artiste ɓe koye men ɓe poti ko
jaɓɓadade fansiji mabɓe ɗi ha tel sorte ko fansiji mabɓe ganda wonde tigui ha joni noɓe gondiri e ɓerɗe mabɓe ko noon ha joni kamɓene aussi fansiji gondiri e ɓerɗe mabɓe tel sorte ko fansiji mbawa rewdeɓe mbawa wadde suivre gueɗe mabɓe te artiste fotani wat tan croiser les bras jooɗo e rukku mum ene foti jogade page Facebook ene foti jogade chaîne YouTube ene foti jogade ha joni compte mo ganduɗa taw ko Instagram ene foti jogade compte TikTok kono hande artiste men joguiɓe compte TikTok ni nanɗoɓe hen vidéo ji ene limo ɗum noon wona wadde isolé tan tawi yangue yonti jaaha walla so tawi concert yonti jaaha aɗa ñaago ga hen tigui rigui joni mboɗo yiɗi wadde presté non non a liggoto image ma ha telle sorte que yimɓe mbawa rewde ma mbaɗma suivre no poti wawde waɗirma suivre ni c'est très important DJ DJ de ko capable mais DJ mais est ce que ha joni yimɓe mbawi fadde a worso walla a worso hankadi yo min kala ko ganmi koko taƴata mon frère so tawi mboɗo lutti wuurti ɗum yimɓe ne ganda ɗum firti anila quoi authentique mi wino ɗum wonde concert success ne garmi mboɗo yonomde ko micro oɗon joguino mboɗo jogui caméra hob comme no hono ni hen mboɗo wima authentique an ɗo foti arde Dakar te en mbaɗat concert taw koye nder salle mawɗo kanko o waɗanino ɗum DJ Dou woni numéro 1 gëm kanko o waɗanino ɗum gëm quoi Djibi oɗo woni chargé de communication Jeeba kanko o waɗanino ɗum gëm mais ne ciññintumi contrat nde koye nder appartement min ciññini contrat o yalti événement le 7 mai wonno on jii success watta ko 1200 personnes ñenen min jeeyima on 1650 billets ça veut dire que guichet fermé min mbaɗonno toon authentique dans ce cas noon authentique min kadani ɗon tan emin poti nawdema toon to grand théâtre taw mais caggal nde awol so anilani ndiwen question wadde wona fittu ko anilani anilani donc yimɓe ne poti fadde affaire o anilani wonko hen par ce que wonne foti yaar aɗen aussi comme animateur heddiɓe ɓe jaaɗo peut être ko melamanuji e nder oɗon tuma kono won joguiɓe karallagal e nder oɗon fannu wonɓe ganduɗa hoorema non seulement ko melamanuji kono kadi aussi ene gandani musique te ene mbaɗa suivre ɓen ɓe ganduɗa hoorema goni ha joni nalankoɓe ɓe so tawi no koto fannu animation wiyama wonde DJ Dou ya suɓo min mboɗo wawi suɓade par ce que mboɗo andi aussi wonɓe hen ɓe mboɗo andi aussi waɗoɓe cartonné ɓe kono so tawi wonde koto banggue nalankagal ene jogui ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen aussi ko ɓen goni haralleɓe e nder oɗon fannu ɗum noon ɓen min jiiɗi ɗumen ko ɓen min goni e yewtude ha joni minen duñca doccete ɗe kono kadi aussi emine ƴeewa partenaire uji ɗi gandanɗa hoorema ɓen mbawa gollodirde e nder oɗon fannu ɗum noon Fulani Award koko waɗata ne tawno rendogo ne andi kala ko DJ Dou gati koko taƴata donc wonno ko DJ Dou vraiment ko affaire goto mo yimɓeɓe mankano laaɓede DJ Dou question cakkitiɗo est ce que ne mbaɗanɗa authentique hakkude ma e authentique ni pour concert success est ce que aɗa jokki ɗum pour artiste uji woɓɓeɓe ene mbawa hebde ko way noon bien sûr ñanden mi waɗi posté goto e nder page am e nder compte am TikTok BBMC jinmi addude success BBMC way BBMC pullo si mo bindol ngol no yuɓɓi pulaar o ne laaɓti kono kadi ko neɗɗo denɗo gagni ɗi par rapport aussi e nder musique makko mo waɗata o ne tawno aussi ko neɗɗo woni nalanke ko foof ɓoyde leggal ne ndiyam taga ɗum wontuɗo noro ene moƴƴi jomum watta hakkille e finata o c'est quelque chose qui est très important kono noon waɗi yimɓe ɓe poussé ɓe jaaha ɓe cikka wonde gadi ɓe goni hay hagga en hay sino so tawi wonde lanaka yiwiɓe cikka wonde tigui rigui ha joni ɓe mbayata kone kayit ni ɓe cikka wonde ɓe debbata ɗum noon c'est très important woto neɗɗo sikku ko sikkata ko ha sikka wonde bon leñol ngol e nder oɗon tuma muylol c'est très important il faut yimɓe ganda ɗum ɗon donc nak authentique emin jiɗɗo ɗum addude Babs bi aussi vraiment Sénégal ene sohli ɗum c'est très important par ce que Babs ko waɗata ko no waɗi fayida est ce que oɗon gandi Babs min coyni ɗum ko international non mérite mono liggo Babs ko yaltini ko mofti ko ɓuuri hewde d'accord merci DJ donc min calminima no fewi min wonani min weltade e hujjude DJ weltima bandiraɓe mbaɗe abonné e nder télé bedda e titonde foof ko gotum mbaɗe abonné e nder télé bedda ko sukaɓe goni hen te koɓe mbaɗata ko no waɗi fayida no fewi eɓe balla nalankoɓe eɓe balla aussi culture o e fina tawa wadde déplacement et dérangement arde concert aji e nder tum wadde ɗum couvrir ene hollo ɗum c'est quelque chose qui est très important te aussi koɓe haralleɓe c'est que l'essentiel so tawi neɗɗo filmi monti dans ce cas yimɓeɓe jeeɓi mbaɗi apprécier rek c'est quelque chose qui est très important oɗo micro mo jiiɗon wona kecce soodi ɗum oɗo caméra wona kecce soodi ɗum lumiére aussi la même chose donc noon pousseɓe son mbawa rokkudeɓe koppareje jeehe mbaɗo hen abonné ça ne coûte rien du tout jaajëf.